Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde, mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En njetti Allah e ko Allah hawridin en e nduɗo lewru, en njetti Allah ko Allah hawridin en e nduɗo lewru. Ceerno wi en njetti Allah ko Allah hawridini en e nduɗo lewru. Nguurndam men gasaani haa ndu tawi en ɗo. Nguurndam men gasaani haa ndu tawi en ɗo. O wi oɗo batu. Neɗɗo fof yo heɗo mo to ɓernde mum, keɗagol haqiiqa muɗum. Mbele jo ko haaletee e makko ko liimaan makko ina jilla e muɗum. O wii kanko o so liimaanu makko jilli e ko jogori haaleede ɗo ko. O wonta waas liimaan makko. O wonta waas liimaan makko. O heɓtoyat liimaan makko ñalawma darnga. O heɓtoyat liimaanu makko ñalawma darnga. O wii o heɓtoyat liimaanu makko ñalawma darnga. Nande ɗum ina wona sababu neɗɗo maayde e timmoode moƴƴere. O wii nande ɗum ina wona sababu neɗɗo maayde e timmoode moƴƴere. Ko hasii kono. Ko hasii kon. Mo jogoraani dañde ɗum, tawa nanata ɗum. O wii ko hasii kon mo jogoraani dañde ɗum, tawa nanata ɗum. Allah nde wonnoo ko poolɗo. O wii Allah nde wonnoo ko poolɗo. So wii ina rokka, rokkat. So wii ina rokka, rokkat. O wii on so wii ina rokka, rokkat. Nde wonnoo kadi ko poolɗo. O wii nde wonnoo kanko ko poolɗo. Dokkal ko kanko feccata ɗum, ɓe o jolaaka rokkude ɗumen ɓe, ɓeen tawetaake. O wii dokkal ko kanko feccata ɗum, ɓe o jolaaka rokkude ɗumen ɓe, ɓeen tawetaake. Ɗo noon ko dokkal moƴƴal. Nde wonnoo o wii ko dokkal moƴƴal. Ɗo noon hannde oɗo subaka ko dokkal moƴƴal. O wii ɗo noon hannde oɗo subaka ko dokkal moƴƴal. Kadi mi ardinde kaaɗo haala. O wii ko waɗi mo ardinde kaaɗo haala. Ko adii nde kaalanmi ko kaalanmi ko. Ko adii nde o haalata ko haalata ko. Ko mbele haqqillaaji ɗi ina tawne. Ko mbele haqqillaaji ɗi ina tawne. Sabu reerɗude e moƴƴere e kisal. Sabu reerɗude e moƴƴere e kisal. Ɗo henna o e oɗo subaka. O wii ɗo henne e oɗo subaka. Woni anniyam ko firande en Salaatul Faatihi. O wii woni anniya makko ko firande en Salaatul Faatihi. Ko adii nde Allah tagata tagooje. Ko adii nde Allah tagata tagooje. Tawi Salaatul Faatihi ina to muuɗum. Tawi Salaatul Faatihi ina to muuɗum. Ina juuli toon e Nelaaɗo muuɗum. Ina juuli toon e Nelaaɗo muuɗum. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallama. To caggal toon nde o tagi mo. To caggal toon nde o tagi mo. O tagi ko juulaaɗo makko. O tagi ko juulaaɗo makko. O tagi mo ko juulaaɗo makko. O wii o tagi mo ko juulaaɗo makko. O wuurni mo ko juulaaɗo makko. O wuurni mo ko juulaaɗo makko. O nawi mo ko juulaaɗo makko. O nawi mo ko juulaaɗo makko. O heddi mo ko juulaaɗo makko. O heddi mo ko juulaaɗo makko. Ila abadil abadi. Ila abadil abadi. Ko on salaatu noon. O wii ko on salaatu noon. Ngonmi ɗo jooni e haalde miɗo fira. O woni ɗo jooni e haalde omo fira. So ko tawi liimaan neɗɗo yowitiima e Allah toon. O wii so ko tawi liimaanu neɗɗo yowitiima e Allah toon. Ma walla ni nanii tan no ngaal jowitorgal wayi toon. O wii ma walla nanii tan no ngaal jowitorgal wayi toon. Ɗum jilli e ruuhu muuɗum tawi suwaa tawo maayi. Ɗum jilli e ruuhu muuɗum tawi suwaa tawo maayi. O waawaa bonde ko omo firta ko Allah feewni. O wii o waawaa bonde ko moƴƴirta ko Allah feewni. O waawaa bonde ko omo firta ko Allah feewni. O wii kanko on o waawaa bonde firta ko Allah feewni. On saanga tawata ko Allah ƴetti limanaagal makko, julli e Nelaaɗo Allah. O wi on saanga tawata ko Allah ƴetti limanaagal makko, julli e Nelaaɗo Allah. Sallallahu alayhi wa sallama. Sallallahu alayhi wa sallama. Allah waɗi noon, so Allah waɗi noon, kanko o waawaa waɗde ko wonaa noon. O wi so Allah waɗi noon, kanko o waawaa waɗde ko wonaa noon. Kanko e seytaane e fittaandu, so ɓe ndenndii, ɓe mbaawaa waɗde ko wonaa noon. O wi kanko e seytaane e fittaandu, so ɓe ndenndii, ɓe mbaawaa waɗde ko wonaa noon. هذا كلا للترغيب وللحث على استماع ما أقول. O wi ɗum ɗo fof ko sabaabu nde deerɗingol e kirjingol e heɗaade ko haalata ko. Miɗo haala ɗum noon jooni. O wi omo ni haala ɗum noon jooni. Allah to Allah to jaati mum. O wi Allah ko Allah to jaati mum. Tabaraka wa ta'ala. Tabaraka wa ta'ala. Tawi ko kanko e hoore makko. Tawi ko kanko e hoore makko. Omo muuyi tagde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Omo muuyi tagde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E ngoon muuyo de. O wi ko e ngoon muuyo de. A yii ngoon muuyo de. O wi a yii ngoon muuyo de. Ko ngoon darii woni Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ko ngoon darii woni Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O juuli kanko Allah e ngoon muuyo. O juuli kanko Allah e ngoon muuyo. On sahaa, on salaatu. On sahaa, on salaatu. Nde o fuɗɗi feeñande. Nde o fuɗɗi feeñande. On maanaa makko. On maanaa makko. Hono muuyo makko ngo. Hono muuyo makko ngo. O feeñani ɗum noon. O feeñani ɗum noon. Nelaaɗo falti tagi. Nelaaɗo falti tagi. Tawi to kay. Tawi to kay kam. Ko goodal Allah o woodi toon. Ko goodal Allah o woodi toon. Ɓaawo nden noon, Allah muuyii mo toon, juulee makko toon, Salaatul Faatihi. Ɓaawo noon, Allah muuyii mo toon, juulii e makko toon, Salaatul Faatihi. On saanga noon, o waɗi tajalli e on maanaa, o feeña, kanko Allah, o feeñani muuyo makko ngon. O wi'i on sahaa o waɗi tajalli e on ɗon maanaa, o feeñani muuyo makko ngon. O yaltini Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O yaltini Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O woodi. O woodi. Goodal. Goodal. Maanaa tagaaɗo. Goodal tagaaɗo. Kono ko hakkunde makko tan e Allah. Kono noon o wi'i ko hakkunde makko tan e Allah. Tawi hay huunde woodaani. Tawi hay huunde woodaani. O heddii ɗoon omo rewa Allah. O heddii ɗoon omo rewa Allah. Nde wonnoo noon Allah ko karallo. O wi'i nde wonnoo noon Allah ko karallo. Nde feeñani mo to, nde waɗi, nde muuyo muuɗum muuyi mo nde. O wi'i nde muuyo muuɗum muuyi mo nde. Tawi ina muuyi e nder makko tagooje mum ɗee fof. O wi'i tawi ina muuyi e makko tagooje muuɗum ɗee fof. Nde muuyo Allah muuyi mo nde. O wi'i nde muuyo Allah muuyi mo nde. Tawi Allah na muuyi e nder muuyo muuɗum he tagde e nder makko tagooje ɗee fof. O wi'i tawi Allah ina muuyi e nder muuyo muuɗum he tagde e makko tagooje ɗee fof. Nde o yaltini mo. Nde o yaltini mo. Kanko tan o feeñi tagooje ɗee ina cuuɗii e makko. Kanko tan o feeñi tagooje ɗee ina cuuɗii e makko. Woni ko kanko tan yalti tawo. Woni ko kanko tan yalti tawo. O woni ɗoon omo rewa Allah. O woni ɗoon omo rewa Allah. Haa Allah muuyi yaltinde heddiiɓe ɓee e makko, kadi yaltini kadi ɓuri won heddiiɓe ɓee e makko. O wi'i haa Allah muuyi kadi yaltinde heddiiɓe ɓee, yaltini heddiiɓe ɓee ɗimmi won e makko. Kanko noon. Kanko noon. Ko yaltini mo ko? Ko yaltini mo ko? Omo joganii mo arsikaaji makko. Omo joganii mo arsikaaji makko. Ɗiin. Ɗiin. Ko ɓaawo ndeen o tagii mo. Ko ɓaawo ndeen o tagii mo. Nde o neldata mo, nde o nelda mo arsikaaji ɗiin. Nde o nelda mo arsikaaji ɗiin. Arsikaaji ɗiin. Arsikaaji ɗiin. Ko e ɗiin woni ko o anndirta Allah. Ko e ɗiin woni ko o anndirta Allah. Ko e ɗiin woni ko Allah ɓeydirta mo. Ko e ɗiin woni ko Allah ɓeydirta mo. Ɗee tagooje ne ndeen o tagii ɗumen. Ɗee tagooje ne ndeen o tagii ɗumen. Haa ngoni jaatiiji ndariima. Haa ngoni jaatiiji ndariima. Ɗiin kadi ne omo muuyani ɗumen arsikaaji muuɗum en kadi kañum en ne bannge. O wi'i ɗiin kadi ne omo muuyani ɗumen kanum en ne, maana arsikaaji mumen kanum en ne bannge. Hay so tawii. Hay so tawi. Ɗiin ne njalti koye arsikaaji Nelaaɗo Allah heen sallallahu alayhi wa sallam. Hay so tawi ɗiin ne njalti ko e arsikaaji Nelaaɗo Allah heen sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo fof muuyo ngo ina darniri ni Nelaaɗo, ina darniri ni arsikaaji Nelaaɗo. O wii ɗum ɗo fof muuyo ngo tawi ina darniri ni Nelaaɗo, ina darniri ni arsikaaji Nelaaɗo. Ina darniri ni ko tagata e Nelaaɗo, ina darniri ni arsikaaji ko tagata e Nelaaɗo. Tawi ina darniri ni arsikaaji, tawi ina darniri ni ko tagata e Nelaaɗo, ina darniri ni arsikaaji ko tagata e Nelaaɗo. Omo ɗum ɗo fof. Ɗum ɗo fof. Muuyo ngo ina waddi heen lislaam gila to muuyo to. O wii ɗum ɗo fof muuyo ngo ina waddi heen lislaam gila to muuyi to. Gila to muuyo to. Gila noon to muuyo to. Nelaaɗo yalti, yaltidi koye ngoon lislaam, ngo koye oon muuyo lislaam. O wii Nelaaɗo Allah yaltidi koye oon muuyo lislaam. Kamɓe ɓee ɗo yaltidi koye oon muuyo lislaam. Kamɓe ɓee ɗo ne kadi ɓe njaltidi koye ngoon muuyo lislaam. A yii wonde goodal maɓɓe e kañum e madadu maɓɓe e kañum e lislaam ko ɗee geɗe tati. O wii a yii wonde goodal maɓɓe e wonde madadu maɓɓe e arsika e lislaam ko ɗee geɗe tati. Gootel heen fof ina sinndondiri e ɗee geɗe tati. Gootel heen fof ina sinndondiri e ɗee ɗoo geɗe tati. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wujuudu mum o ina sinndondiri e madadu, ina sinndondiri e lislaam. O wii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam goodal muuɗum fof ina sinndondiri e madadu, ina sinndondiri e lislaam. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam goodal muuɗum ngal. O wii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam goodal muuɗum ngal. Ina sinndondiri e madadu, ina sinndondiri e lislaam. Ina sinndondiri e madadu, ina sinndondiri e lislaam. Kamɓe goodal maɓɓe ngal ina sinndondiri e madadu, ina sinndondiri e lislaam. O wii kamɓe ne goodal maɓɓe ngal ina sinndondiri e madadu, ina sinndondiri e lislaam. So a nanii ngoo ɗoo firo Pulaar. O wii so a nanii ngoo ɗoo firo Pulaar. Miɗo ne fawan ma e dow maggo firo Salaatul Faatihi. O wii jooni noon omo ni fawan ma e dow maggo firo Salaatul Faatihi. Allah noon juuli e Nelaaɗo e oo ɗoo sifa mo kaalmi. O wii Allah noon juuli e Nelaaɗo e oo ɗoo sifa mo haali. Eɗen paami kam oo ɗoo sifa tafsiilaaji muuɗum mbaɗaa koye muuyo. O wii eɗen paami kam oo ɗoo sifa tafsiilaaji muuɗum mbaɗaa ko e muuyo. Eɗen paami kadi muuyo ko to jaati Allah woni. O wii eɗen paami kadi muuyo ko to jaati Allah woni. Oon sahaa noon, Allah juuli e Nelaaɗo Allah e oo ɗoo tafsiil. O wii oon sahaa noon Allah juuli e Nelaaɗo Allah e oo ɗoo tafsiil. O wii. O wii. Allahumma yaa aan Allah. O wii Allahumma yaa aan Allah. O noddi hoore makko. O noddi hoore makko. O wii salli. O wii salli. Eywa, yaa juul. Yaa juul. Ala sayyidina e koohoo amen Muhammadin Muhammadu. O wii ala sayyidina e koohoo amen Muhammadin Muhammadu. A yii ko ɗemngal maanaa ko tagaa e Muhammadu ko. O wii a yii ko ɗemngal ko tagaa e Muhammadu ko. Nde wonnoo ko ɓeen njuulata e makko. Nde wonnoo o wii ko ɓeen njuulata e makko. Anndi noon oon sahaa ko kanko woni ɗemngal maɓɓe. O wii anndi noon oon sahaa ko kanko woni ɗemngal maɓɓe. Tawi ɓe ngalaa. Tawi ɓe ngalaa. Sabu ɓe ngalaa. Sabu o wii sabu ɓe ngalaa. Kono noon maanaa o, kono noon ɗemngal maɓɓe ngal. Kono noon o wii ɗemngal maɓɓe ngal. To muuyo. To muuyo. Ko ngaal o huccitiri e ko muuyi ko. Ko ngaal o huccitiri e ko muuyi ko. Eywa, jaatiiji maɓɓe to muuyo. Jaatiiji maɓɓe to muuyo. Ko ɗiin jaatiiji o huccitiri e ko muuyi ko. O wii ko ɗiin jaatiiji o huccitiri e ko muuyi ko. Woni. Woni. Ko kamɓe muuyaaɓe ɓe. Ko kamɓe muuyaaɓe ɓe. Njuulata e makko. Njuulata e makko. Kono wota yejjit ko ɓe muuyo. Kono hoto yejjit kam ko ɓe muuyo. Muuyo tawa ko jaati kamɓe ɓe ngaraani tawo. Muuyo tawa ko jaati kamɓe ɓe ngaraani tawo. Ɗum waɗi Salaatul Faatihi o woni ko Allah kisa. O wii ɗum waɗi Salaatul Faatihi o woni ko Allah kisa. Kam juuli e Nelaaɗo Allah. Ko kam juuli e Nelaaɗo Allah. Oto ƴeew ko haala ka ummotoo e maɓɓe ko. Oto ƴeew ko haala ka ummotoo e maɓɓe ko. Alaa ka ummorii, ka ummorii ko e maɓɓe, kono noon ko to muuyo. O wi alaa ka ummorii ko e maɓɓe, kono noon ko to muuyo. Tawi kamɓe ɓe nder muuyo Allah. Tawi kamɓe eɓe to nder muuyo Allah. Muuyo noon ko jaati Allah. Muuyo noon o wi ko jaati Allah. اللهم صل على سيدنا محمد. O wi, اللهم صل على سيدنا محمد. الفاتح. الفاتح. Uddiɗɗo. Uddiɗɗo. لما أغلق ko soka. لما أغلق ko soka. Nde o woni muuyo nde. Nde o woni muuyo nde. Tawi ko omo soka toon. Tawi ko omo soka toon. E ganndal Allah. E ganndal Allah. E goodal Allah. E goodal Allah. Wonaa goodal makko. Wonaa goodal makko. Ko e nder muuyo o woni. Ko e nder muuyo o woni. On saanga noon. On saanga noon. Ko Allah waɗi tajalli muɗum yaltini mo e muuyo muɗum feññini mo. O wi ko Allah waɗi to tajalli yaltini mo e muuyo muɗum feññini mo. Ɗum noon. Ɗum noon. On ɗon maana, on ɗon, ngol ɗon jaltugol. O wi on ɗon maana ngol ɗon jaltugol. Tawi. Tawi. Ina heddii toon yaltaani. Ina heddii toon yaltaani. Madadu makko on. Madadu makko o. Ina heddii toon yaltaani. Ina heddii toon yaltaani. Tajalli jogorɗo yaltineede e makko o. Tajalli jogorɗo yaltineede e makko o. Eywa. Ɗum ɗon. Ɗum ɗon. Kanko. Kanko. E ɓeen fof. E ɓeen fof. Ɓe ngonnoo, ɓe cokanoo ko e waaseede. Ɓe cokanoo ko e waaseede. Jooni noon. Jooni noon. Kanko ko udditi ɓe ɗo ko, ko ɓe jogorɓe arde kamɓe ne. O wi kanko ko udditi ɓe ɗo ko, ko ɓe jogorɓe arde kamɓe ne. Ɗum noon. Ɗum noon. Kanko e teskiyeede e maɓɓe. Kanko e teskiyeede e maɓɓe. E madaduuji jogorɗi arde. E madaduuji jogorɗi arde. Haa muuyo Allah ngo no woori fof. Haa muuyo Allah ngo no woori fof. Ko kanko adii yaltineede heen. Ko kanko adii yaltineede heen. Ɗum noon. Ɗum noon. Alfaatihi, kanko woni uddiɗɗo. Alfaatihi, kanko woni uddiɗɗo. Lima ughliqa ko soka. Lima ughliqa ko soka. So tawi a nanirii ni. So tawi aan a nanirii ni. Ma ughliqa ko soka ko. Ma ughliqa ko soka ko. Koko heddii tawa ina woni tawa e ganndal Allah ko. Koko heddii tawa ina woni tawa e ganndal Allah ko. E tajalli ɗimmiijo o. E tajalli ɗimmiijo o. Hono ko jogori tageede e makko ko. Hono ko jogori tageede e makko ko. E madadu mum. E madadu mum. E lislaam mum. E lislaam mum. E huunde e madadu makko. E huunde e madadu makko. E huunde e lislaam makko. E huunde e lislaam makko. Fof tawi nani, fof tan tawi nani sukii tawa e Adamu. O wi fof tawi ina sokii tawa e, tawi ina ni sokii tawa e Adamu. Kono gila o yalti. Kono tan gila o yalti. Ina wayno hankadi ko fof yalti. E ko ina wayno hankadi ko fof yaltii ni. Ɗum noon. Ɗum noon. Wiya. Wiya. Tawde fof jogori ko yaltude yaltirta ko kanko. O wi tawde fof jogori ko yaltude yaltirta ko kanko. Alfaatihi, kanko woni uddiɗɗo. Alfaatihi, kanko woni uddiɗɗo. Lima ughliqa ko soka. Lima ughliqa ko soka. Ko fof ko sokanoo e waaseede. Ko fof koko sokanoo e waaseede. O udditii ɗum to waaseede. O udditii ɗum to waaseede. O addii ɗum e woodeede. O addii ɗum e woodeede. Ɗum woni alfaatihi uddiɗɗo lima ughliqa ko soka. Ɗum woni o wi alfaatihi uddiɗɗo lima ughliqa ko soka. Ɗoon so tawii neɗɗo nanii ɗoon. O wi ɗoon so neɗɗo nanirii noon. Ma anndu. Ma anndu. Alaa ko heddii. Alaa ko heddii. Ko wonaa Allah. Ko wonaa Allah. Ko naataani e oɗo ma lima ughliqa o. Ko naataani e oɗo ma lima ughliqa o. Hay huunde heddaaki. Hay huunde heddaaki. O naati e lima ughliqa. So wonaa tan tawa naati e lima ughliqa. Wal khaatimi. Wal khaatimi. Kanko woni timminɗo. Kanko woni timminɗo. Lima sabaqa ko ardi. Lima sabaqa ko ardi. Kanko jooni. Kanko jooni. Tajalli saani o. Tajalli saani o. Feeñande ɗimmiire nde. Feeñande ɗimmiire nde. Hono tago ɗimmiiwo ngo. Hono tago ɗimmiiwo ngo. Kanko. Kanko. Udditi ɗum, kanko timmitiniri ɗum. Kanko timmitiniri ɗum. Tago arwaniiwo ngo. Tago arwaniiwo ngo. Nde o feeñi kanko tan tawi ko heddii ko tagaaka. Nde o feeñi kanko tan tawi ko heddii ko tagaaka. Ina woni tawo e muuyo yaltaani. Ina woni tawo e muuyo yaltaani. Ina tawi ɗum ina heddii tawo timmaani ko e makko jeyaa. O wi tawi ɗum ina heddii tawa timmaani ko e makko jeyaa. Ko woni toon e madaduuji. Woni toon e madaduuji. Tawi yaltaani. Tawi yaltaani. Tawi ɗum tawa timmaani. Tawi ɗum tawa timmaani. Ɗum noon kadi ne ko kanko feŋi, kanko timmitini ɗum. O wi ɗum noon kadi ne ko kanko timmitini ɗum. Sabu ko barke makko ɗum tagiraa, ko barke makko madaduuji ɗi ngardi. O wi sabu ko barke makko ɗum tagiraa, ko barke makko madaduuji ɗi ngardi. Ɗum woni alkhatim timminɗo lima sabaqa ko ardi. O wi ɗum woni alkhatimi timminɗo lima sabaqa ko ardi. Ko ardi ko, ko jaati makko kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, tajallil awwalu. O wi ko ardi ko, ko jaati makko kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e tajallil awwal. Ɗum ɗo noon, ɗum maana ko timmitini ko, ko tajalli makko kanko Nelaaɗo assani ɗimmiijo o. O wi ɗum noon de ko timmitini ko, ko tajalli makko kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam assani ɗimmiijo o. Ɗum waɗi ko kanko woni Fatihu, ko kanko woni Khatimu. O wi ɗum woni ko kanko woni Fatihu, ko kanko woni Khatimu. Kanko woni udditɗo, ko kanko woni timminɗo. O wi ko kanko woni udditɗo, ko kanko woni timminɗo. Eywa, Nasiril Haqqi. Nasiril Haqqi. Balliroowo Allah. Balliroowo Allah. Bil haqqi e gollude l'islam. Bil haqqi e gollude l'islam. En kaalino muuyo ngo, Allah na muuyi l'islam. O wi en kaalino muuyo ngo gila to adan wonde tawi Allah ina muuyi l'islam. Kanko noon woni ballirɗo Allah gollude l'islam. O wi kanko noon woni ballirɗo Allah gollude l'islam. Haqqu gadano o ko Allah, haqqu ɗimmiijo o ko l'islam. O wi haqqu gadano o ko Allah, haqqu ɗimmiijo o ko l'islam. Nasiril haqqi ballirɗo Allah bil haqqi e gollude l'islam. Nasiril haqqi ballirɗo Allah bil haqqi e gollude l'islam. Wal haadi. Wal haadi. E peewnoowo. Wal haadi e peewnoowo. Ila siraatika faade e laawol ma al mustaqimi poccingol. Ila siraatika faade e laawol maaɗa al mustaqimi poccingol. Ɗum ko e madaduuji. Ɗum ko e madaduuji. Ko Allah waɗi, ko Allah ɓeydani mo. Ko Allah ɓeydani mo. Waɗani mo madadu. Waɗani mo madadu. Omo annditira Allah. Omo annditira Allah. Ko anndiri Allah, goodal Allah, e no rewiri Allah. Ko anndiri Allah, goodal Allah, e no rewiri Allah. Ko Allah maana ardii ɓernde makko nde, holli mo Allah. Ko Allah ardii ɓernde makko nde, holli mo Allah. On ɗon idrak makko. On ɗon idraku makko. On ɗon idrak makko. O wi on ɗon idraku makko. Ko on o feewniri ɓerɗe keddiiɗe paaɗe e Allah fof kuccite e Allah. O wi ko on o feewniri ɓerɗe paaɗe e Allah fof kucciti e Allah. Ɓerɗe fof kuccinnooɗe e Allah ndañoyi toon idrak. O wi ɓerɗe fof kuccinnooɗe e Allah ndañoyi toon idraku. Ko kanko woni haadi ila siratikal mustaqim, peewnoowo faade e laawol ma poccingol. O wi ko kanko woni haadi ila siratikal mustaqimi, peewnoowo faade e laawol ma poccingol. Laawol ma poccingol ngol ko idrak, ko anndude Allah o, ngol wiyete, ɗum wiyete siratikal mustaqim. O wi laawol maaɗa faade e Allah ngol ko idraku, ko ɗum wiyete siratikal mustaqimi. Wa ala alihi. Wa ala alihi. E wondiiɓe makko e koreeji makko. E wondiiɓe makko e koreeji makko. Holi wondiiɓe makko ɗo? Holi wondiiɓe makko ɗo? Nootiiɓe mo e o maanaa ɓe ngardi e siraatal mustaqim. O wi nootiiɓe mo e oɗo maana ɓerɗe muɗum en ngaddi e siraatal mustaqimi. Ɗum ɗo yo Allah juul e makko. Ɗum ɗo o wi yo Allah juul e makko. Haqqa qadrihi. Haqqa qadrihi. Fodde, fodde, fodde makko. Fodde, fodde makko. Fodde makko. Fodde makko. Ko tajalli e denndaangal maratibu ko Allah feeñanno e tagooje fof. Ko tajalli e denndaangal maratibu ko Allah feeñanno e tagooje fof. Ɗum woni, ɗum woni fodde makko. Ɗum woni fodde makko. Fodde, ɗum woni fodde makko. Ɗum o wi woni fodde makko. To adadu toon. To adadu toon. O miqdaarihi e fodde makko to madadu to. E o miqdaarihi e fodde makko to madadu to. Hol ɗum maana siraatikal mustaqim e ɓerɗe gabbiiɗe mo ɗe wondude e ɓernde makko fof, ɗum woni miqdaarihil azim. O wi holi ɗum siraatikal mustaqim idraku makko e ɓernde, e kala ɓerɗe gabbiiɗe mo e on siraatikal mustaqim, ko ɗum woni madadu makko. Ɗum madadu makko e ɓerɗe gabbiiɗe e makko, ɗum woni miqdaarihil azim. O wi madadu makko e ɓerɗe gabbiiɗe e madadu makko he fof ko ɗum wiyetee miqdaarihi. Miqdaarihil azim. Miqdaarihil azim. Gabbiiɗe e makko e idraku biyaaɗo o, hono peewal biyangal ngal. O wi gabbiiɗe e makko e hono idraku o, hono peewal biyangal ngal. Fodde maana yaajgol ganndal mumen e Allah e mawnugol ganndal mumen e Allah e yaajgol ganndal makko e Allah e mawnugol ganndal makko e Allah. O yi fodde jaajgol ganndal makko e Allah e mawnugol ganndal makko e Allah e jaajgol ganndal addiiɓe e makko e Allah e mawnugol ganndal mumen e Allah. قدره العظيم. Ɗum woni مقداره العظيم. مقداره العظيم. Ɗum woni مقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا. اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما عند الله، قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا، خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. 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 Kala ko mbaɗɗen e ɗum yonata. Kala ko mbaɗɗen e ɗum yonata. Ko ɗum tan kadi woodani en. Ko ɗum tan kadi woodani en. Yettude Allah subhanahu wa ta'ala. Yettude Allah subhanahu wa ta'ala. E moƴƴere makko. E moƴƴere makko. E njurumndeeru makko. E njurumndeeru makko. E ɓural makko. E ɓural makko. Eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. En mbi alhamdulillahi rabbil alamina. Nde ɗo moƴƴere nde o waɗi en e muɗum. Nde ɗo moƴƴere nde o waɗi en e muɗum. O rewni sababuyeeji ɗi. O rewni sababuyeeji ɗi. E ceerno men e seeremɓe muɗum. E ceerno men e seeremɓe muɗum. Haa yetti Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Haa yetti Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Haa yetti Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Haa yetti Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Ngol ɗo moƴƴangol. Ngol ɗo moƴƴangol. En mbaawaa yettude mo no o foti yettireede heen. En mbaawaa yettude mo no o foti yettireede heen. Eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. En mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. Eɗen ñaagoo mo kanko Allah yettii en. Ɓe o waɗi sababuyeeji haa ɗum yettii en. Ceerno men e seerenɓe muɗum. Ceerno men e seerenɓe mum. Eɗen mbiya yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Eɗen mbiya yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Yo Allah yoɓ ɓe njoɓdi moƴƴiri. Yo Allah yoɓ ɓe njoɓdi moƴƴiri. Njoɓdi moƴƴiri ndi o haandini ɓe to makko. Njoɓdi moƴƴiri ndi o haandini ɓe to makko. Oɗo batu ne kadi en nanii ɗum. Oɗo batu ne kadi en nanii ɗum. Hay sinno haala ka ina toowi. Hay sinno haala ka ina toowi. Kono kam noppi meɗen nani. Kono kam noppi meɗen nani. Kadi Allah ina rokki en ɓerɗe gooŋɗinooje. Kadi Allah ina rokki en ɓerɗe gooŋɗinooje. Ko nanɗen heen ko. Ko nanɗen heen ko. Eɗen piɓi ɗum. Eɗen piɓi ɗum. Eɗen njaɓi ɗum. Eɗen njaɓi ɗum. Eɗen gooŋɗini ɗum. Eɗen gooŋɗini ɗum. Ɗum waɗi ina yettii ɓerɗe men. Ceerno wi ko ɗum waɗi ina yettii ɓerɗe men. Eɗen tini ɗum e ɓerɗe men. Eɗen tini ɗum e ɓerɗe men. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ganndal. Ceerno wi ganndal. Ko sifaaji ɗiɗi. Ko sifaaji ɗiɗi. Koko winndetee e defte. Koko winndetee e defte. Neɗɗo tinndinee. Neɗɗo tinndinee. Jannginee. Jannginee. Hakkille muɗum. Hakkille muɗum. Daña ɗo yowi. Daña ɗo yowi. Kono ina woodi goɗɗum. Kono ina woodi goɗɗum. Ngaal ganndal. Ngaal ganndal. Ngaal wonaa e defte. Ngaal wonaa e defte. Ngaal heɓotoo ko e kulol Allah. Ngaal heɓotoo ko e kulol Allah. Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. So tawii joomum wonii kulɗo Allah. So tawii joomum wonii kulɗo Allah. Allah rokka mo ngaal ganndal. Allah rokka mo ngaal ganndal. Ngaal noon jotondiri ko e ɓerɗe. Ngaal noon jotondiri ko e ɓerɗe. Wonaa haqqillaaji paamneteeɗi. Wonaa haqqillaaji paamneteeɗi. Alaa, ko e ɓerɗe piɓɗe. Alaa, ko e ɓerɗe piɓɗe. Kuccuɗe e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kuccuɗe e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kuccuɗe e Allah subhanahu wa ta'ala. Kuccuɗe e Allah subhanahu wa ta'ala. Yettoode woodanii Allah noon. Yettoode woodanii Allah noon. Kamɓe Allah ina rokki ɓe geɗe ɗiɗi ɗe fof. Kamɓe Allah ina rokki ɓe geɗe ɗiɗi ɗe fof. Ɓe mbaawi haalande en. Eɓe mbaawi haalande en. Ko janngetee e defte. Ko janngetee e defte. Ɓe kolla ɗum haqqillaaji meɗen. Ɓe kolla ɗum haqqillaaji meɗen. Ngannden heen no ngollirten diine. Ngannden heen ko ngollirten diine. Eɓe njogii kadi goɗɗum. Aɓe njogii kadi goɗɗum. Ɗum ko haala maɓɓe bannge. Ɗum ko haala maɓɓe bannge. Ko ganndal maɓɓe bannge. Ko ganndal maɓɓe bannge. Hakkunde maɓɓe e Allah. Hakkunde maɓɓe e Allah. Ngal ɓe keɓiri kulol maɓɓe e Allah. Ngal ɓe keɓiri kulol maɓɓe e Allah. Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Ngal ganndal ne ɓe kuccina ɗum e meɗen. Ngal ganndal ne ɓe kuccina ɗum e meɗen. Ɓe tolnondira ɗum e ɓerɗe meɗen. Ɓe tolnondira ɗum e ɓerɗe meɗen. Kala e men piɓɗo. Kala e men piɓɗo. Jaɓɗo gooŋɗini. Jaɓɗo gooŋɗini. Tina e ɓernde mum. Tina e ɓernde mum. Ko barke konnguɗi ɗi. Barke konnguɗi ɗi. Allah ina rokki ɓe geɗe ɗiɗi ɗe fof. Allah ina rokki ɓe geɗe ɗe ɗiɗi fof. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ɗum waɗi kaalannooɗo o wii. O wi ɗum waɗi kaalannooɗo o wii. Omo haala Ceerno. Omo haala Ceerno. Radiyallahu ta'ala anhu. Radiyallahu ta'ala anhu. E ɗiɗo maanaaji ɗiɗi. E ɗiɗo maanaaji ɗiɗi. Ɗi kaalmi ɗo ɗi. Ɗi o haali ɗo ɗi. Ko jotondirta heen e haqqille. Ko jotondirta heen e haqqille. E ko jotondirta heen e ɓerɗe. E ko jotondirta heen e ɓerɗe. O wii, wa idha takallama. O wii, wa idha takallama. Fi shari'ati. Fi shari'ati. Lam yazar. Lam yazar. Hatta ta'uba. Hatta ta'uba. Ila al-huda. Ila al-huda. Mustaghfira. Mustaghfira. Aw fil haqiqati. Aw fil haqiqati. Nilta minhu. Nilta minhu. Nilta minhu. Taqarruban. Taqarruban. Fa hadithuhu. Fa hadithuhu. Bil mar'i. Bil mar'i. Yas'adu lizura. Yas'adu lizura. Yas'adu lizura. So tawii ñande heen Ceerno dawri. O wi so tawii ñande heen Ceerno dawri. Ko haalande en diine. Ko haalande en diine. Ñaawoore Allah. Ñaawoore Allah. Sariya Allah. Sariya Allah. Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Ñande o dawri ɗum fof. Ñande o dawri ɗum fof. On ceertata. On ceertata. So wonaa a tuubii e bakkaat mo ngonnoɗaa. So wonaa a tuubii ruttiima e peewal. A ruttiima e peewal. So tawii woodi ñalawma. So tawii kadi ñalawma. O dawri. O dawri. Haalande ma ko wiyetee haqiiqa. Haalande ma ko wiyetee haqiiqa. Hono batu keɗiɗen ɗo jooni. Hono batu mo keɗiɗen ɗo jooni o. So tawii ñande heen ko ɗum o dawri. So tawii kadi ñande heen ko ɗum o dawri. Keɓaa e batu he. Keɓaa e batu he. Keɓaa e haala makko he. Keɓaa e haala makko he. Ko aɗa tina e ɓernde ma. Ko aɗa tina e ɓernde ma. Ɗum ko ɓadineede Allah. Ɗum ko ɓadineede Allah. Ɗum ko ɓadineede Allah. Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Sabu o ittete ɗo ngonnoɗaa ɗo. O wi sabu o ittete ɗo ngonnoɗaa ɗo. O nawa ma to a wonaano. O nawa ma to a wonaano. Keɗoɗaa mo. Keɗoɗaa mo. Aɗa wondi e makko toon. Aɗa wondi e makko toon. E ɓernde ma. E ɓernde ma. Aɗa tina ɗum e ɓernde ma. Aɗa tina ɗum e ɓernde ma. Aɗa ɓeyditoro ɗum e ɓernde ma. Aɗa ɓeyditoro ɗum e ɓernde ma. Haa so o gayni. Haa so o gayni. Ko ɗum, ko heddata e maaɗa barke ko. Ko ɗum heddata e maaɗa e barke ko. Ɗum heddo kaddi nguurndam. Ɗum heddo kaddi nguurndam. Heddo kaddi nguurndam. Heddo kaddi nguurndam. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. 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 Ko ɓe kaalanta en ko. Ko ɓe kaalanta en ko. Ɗee ɗoo binndanɗe. Ɗee ɗoo binndanɗe. Ɗe nanaten e ɗii ɗoo batuuji. E ko ɗi nanaten e ɗii ɗoo batuuji. Yo Allah rokku en nande. Yo Allah rokku en nande. Yo Allah rokku en jaɓde. Yo Allah rokku en jaɓde. Yo Allah rokku en gollirde. Yo Allah rokku en gollirde. Yo Allah rokku en naftoraade. Yo Allah rokku en naftoraade. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. E barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. E barke Ceerno men e seerenɓe mum. E barke Ceerno men e seerenɓe mum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Fatiha laabi nayi, Salatul Fatihi laabi 70. يزيد كرام شيخا بي سعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد. يزيد كرام شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma habiban e nguurndam ma Muhammadu ɓi Sa'idu. Jokollo daneejo terɗe daneejo ɓernde, manaaɗo yiɗeede Allah ko ɓi Sa'idu. A noddi Allah waahidu nooti maama, ngare njahoyen to Cheikhan ɓi Sa'idu. Fatiha e Salatul Fatihi. Amin. Ndakaaru haa yette Sawakin, ne yerdi e haala Cheikhan ɓi Sa'idu. Ne haani ɓe yerdo yo sabi goonga njiɗɗa, mi hunorike manngu joomam ɓi Sa'idu. Gila golleeji maaɗa e haala maaɗa, siraaɗan mustaqiman ɓi Sa'idu. Kitaaballahi ayatul Qur'aana, hadiisu Nulaaɗo huftiri ɓi Sa'idu. So Allah nawiima Fuuta e Kaasamaasi, njiyaa burhaana Cheikhan ɓi Sa'idu. Madina Gunaasi nuurɗi haa wi'aama, ne nanndi e Faasi Cheikhan ɓi Sa'idu. Yo joomen ɓeydu diinan humma elman, e saare Gunaasi Seyxam ɓi Sa'iidu. Jokolɓe raneeɓe geese kazaaka ɓerɗe, dariiɓe na pella diine to ɓi Sa'iidu. Fatiha e Salatul Fatihi. Ilaahi yarnu min nuuru Sa'iidu. Ilaahi kolloyaa min yeeso maaɗa, e yeeso Nulaaɗo maaɗa e ɓi Sa'iidu. Salaatullaahi juulɗam duumoyiiɗe, yo ngon e Nulaaɗo maaɗa e ɓi Sa'iidu. Kaza aaleeɓe makko e Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum, jaɓi Allah njokke Ahmada.